Ah, Chérif. O a yiɗa o annday ko jiidotoɗo. Ko jiidi woni araal taw. Jiidi araal taw, ko ɗum wadde en. Ñande o ñande mi haalante fii o jiwo, a jaɓata. Ñande o mi haalante fii o, a alaa jaɓude. C'est que o yiɗaa mo, depuis min ni o la faala mo, o yiɗaali mo. Ya jooni non, onon hiɗon jogitani mo ɗo na fii giggol ngol, min na fii ngol giggol. Na fii ɗum. Ko miɗo anndi woni, o alaama ɗoftaneede. Ɗoftanaade. Miɗo anndi ɗum. Nene, min mo ɗofti lan de, min mo ɗofti lan fes. Fus, hakkunde amen, ça va. Y a rien du tout. Kako kanko inni o men feppa. Ko woni lan sonjude kon, ɗum ɗon no wela ma. Nene, min mi yaali ka o sonjo. Ay, no mi horiri hannde. Mi yaali ka o sonjo. Ay, biɓɓi hannde. Nene. Ay. Ara o ngala jaɓude nafagol woni. Miɗo nafaade, kono mo sonjude lan, mo sonjude lan, mo tampinimmi. Min miɗo anndani hoore am, ɓaa non a alaa nande. Mi haalaniima o jibin, o heɓantaama ɓiɗɗo. Min le hannde ko mi faalaa ko ka aduna an ko taanira. Acce fii. Mi woolay, mi woolay. Acce fii Allah taw nanan on ɗum. Yo nanu, ɓaa miɗo anndi ko bonɗo. Yo nanu. Bonɗo fii on o. O faala. Alaa yaltude, walaa jaataade. Anndi miɗo anndani hoore am o jibinantaama. Accu mi jombana ma goɗɗo ko kadi. Anndi min ɗi piiji ɗo non fop, min non mi wonaali prêt jombugol. Min hari avant, la woni tranquille, tout va bien. Depuis ñande wiɗo la mo faala mi jombu, addi ɗo. Jour gooto min mi ɓurtinaali. Ko jombu tun, jombu tun, ya mi accepti min mi jombay. O yildi ko wi ko mi jombu mo mi yiɗa. Ɗum non kadi feƴƴi, o yildi ke mi addi o ɗo, o wi o yiɗaama. Ɗum non kadi feƴƴi, mi jombi o ɗo kadi. Ɗo kadi ko problème ɗum, ko o waɗi wona ɗum, ko o waɗi wona ɗum. O watti kadi innugol o heɓanta lan, o heɓanta lan. Nene, ko Allah anndi heɓoowo. Yo Allah no yeɗi mo ɓiɗɗo, o heɓay. Nene, accee ɗum fii Allah. Accee. Ah, Chérif Bal. Hakkunde Allah, hay tokoro ma naani wawno. Tokoro ma hari no kelɗi. Hari tokoro ma no kelɗi. Hari kala ko neene makko Jaara faala, ko ɗum o waɗata. Ko ɗum waɗi Allah okkori mo baraaji e barki. Hannde, hannde an, Sirifo, a alaa jaɓude piiji ɗin fof. Problème alaa, mi jaɓi. Nene, terte ɗin, terte ɗin fii Allah. Acce fii Allah. Voilà. Tokora, mo France goy, o yeyino. Kono, min kan lan ɗofti, lan ɗofti yo. Kono ɗiɗo nganndi min kay lan ɗofti yo. Mi yiɗaa o yeddugol. Ko woni, na yo mo oblige an piiji gono toon. Sonjay lan min tigiri. So oblige lan ara piwul lan anndi ɗum ɗo moƴƴanaa lan, on haɓɓitike ko maa ɗum, ko maa ɗum. Anndi non arantata lan. Ko woni oɗo na fii mi jombi mo e baal tertoɗen non muññoɗen. Anndi ten o kadi ko ɓiɗɗo goɗɗo ni. Ñande goo tun ara Allah okkori men ɓiɗɗo. Faami? O an min d'abord taw lan haalno, min jombugol ɗiɗo, tato, nayo, min je m'en fous de ça. Ɗum ko fii piiji, ko piiji mawɓe ɓaawo ɗo non. Min debbo gooto yonii lan. Gooto pet. Ah, jo an alaa e mooɓindiro rewɓe dongal ko wara on tigi. Ndaare ɓe jombuɓe tato nayo fof. Ɓurɓe ɓe on tawa ɓe maayino. Ko wii ko lara hino Hajja Aysatu, Hajja Faamata, Hajja ɓe, o ma Hajja Maymuna no. Ta jongal ɗo hara ɓe na ɗo woni no Allah inno. Hatta ɓe maaya. Hin jooni imagine rewɓe tato nayo. Ɓe jooɗi mo ɓe no addude problème, mo ɓe no adde problème. Sa soodi piyun ɗo mo ɓe yiya e ɓaal siga ɗum ɗo. Hi, ɗum non ɗum tawti nguli ɓernde si ɓikkoy heɓike ɗum ɓen non fof no sonjude on tigi. Hannde on tigi maaya heña. Ndaare portoɓe, portoɓe ko gooto pet jombata. Kono wayi ɓe nawya, ɓe wuura yaa. No woodi portoɓe ko ara ɓe alaa ɓiɗɗo. Ndaare wano laamiɗo France ni, Emmanuel Macron. O alaa ɓiɗɗo. Parce que mo jombi on no hecci mo, ko jiidiraawo o jombi. Kono gon ko inni kon, yummiraawo nawray ɗum a yeeso, no ɓuri jiwun keccun ko fiji daara kun nawrataama yeeso. On faami? Jooni non ɓeyngu an o ɗo, mo yiɗi lan, mo yiɗani lan. Min kan lan yiɗi mo. Acce mi waɗa vie amen on. Accu maɓugol mi jombuɗo ɗimmo mi watta e hoore o ɗo. Des fois, ye, min jombataali ɗo de. Waɗu wi. Waɗu wi ma on. Waɗu wi ma on. A min miɗo anndi wi an on lanni. Lanna. An waɗu wi ma on. Nani. Nde o wari mi o on tuma. A continue wi ma on baaba. To miijo ɗin piiji. Innugol nde o wari o woma. Acce fii Allah, to miijo a siga ɗum. Na waroowo yimɓe ni. O ko ɓiɗɗo goɗɗo siga no mi woniri ni ɓiɗɗo mo. Ko julɗo kadi. Nene, acce fii Allah. Julɗo mo jaɓata a jullude. Anndi koto makko ko France woni. Oya tournayno répété, inde ɗon Ceerno Coppi. Ko koto makko, on no France. Min ay, min on men yewtayno. Ɓe famille maɓɓe on, ɓe kelɗi moƴƴa non. Ɓe famille on fof no kelɗi, billahi. Famille maɓɓe no kelɗi, vrai. Ɗum e saloyaagal ni quoi. Ɓay lan anndi o leer ɗo, na fiyere o ɗaanike quoi. Ko mo mano dele? Mi anndaa koy ko ɗum ɓanni. En koni? Mi anndaa ko. E 2 heures du matin? Mi anndaa ko bonni. A din nodditamo. Honɗum? Mi addu mi nodditamo. Ɗum wo wonana, ɗum wo wonana ko téléphone na. Ne jogii téléphone, ma wala jogii téléphone na ngo. Si en koni no dila no yona, ko landana ɗa. A wi ko en koni ka? An ñande be da mari discussion. Ñande be. Ya addu mi noddita. Accu ɗon ha bimbi no tan, tawa mbo en koni ni. Mi nodda ma mi wawa feetuɗo, o ronka décrochude. Sina no sabu Allah no, mi naatanoyayno mo haa nder ka. Ɓay tun ni ɓe soki courant. Si min ni lan ƴawde ɗo kadi, ɗum annoto quoi. Binet, ko mbo noddum? Binet. Ko no faalɗa kadi? Ko mbo nodduma? An ñande ɓe ko Sonko. Demba kala ko Sonko. He. Ko woni wadde ha Sonko? Ko mbo nodduma? Mi annda ko en konni wanno jimmi. Ko mbo marɗa nodduma e 2 heures du matin? Ni ko wawɗa noddude. Ko min noddi ɗo goɗɗo na lanɗani. Hi? Ko min noddi ɗo goɗɗo? A wi a annda ko mbo? Mi annda. Addi téléphone. Wo wonano. Ko portable. A waɗa andi ko? A jogii téléphone ma, a jogii téléphone. A waɗa andi ko? A ande furiyani téléphone ma ka. Ka ɓurɗo ko ma ko téléphone, fi téléphone la, fi Allah. Est-ce que mi téléphone ano sonde ɗo? Why? Ko hangoy? Binet. Addi téléphone ma. Min numa wo wonama hende ko téléphone. Kono watta téléphone na. Wo wa. Accitan. A téléphone. Mi sali. A téléphone. Mi sali. Ko min ta sali? Mi tali, mi tawi kadi mi sali. Kadi ko téléphone ma. Hi. Ko min ta tewi a sali? Mi tewi mi sali. Addu téléphone. Mi sali, mi ɗon taɓa téléphone. Accitan. Addu téléphone. Addu téléphone. Mi sali. Addu téléphone. Mi sali. Ko ɗum faalɗa? An ka hombo? Sa memi téléphone na on, billahi mi yoppayte tekki ma. Ko mi ñalla. Binet. Mi sali, mi tewi. Sa figilla mi yoppayte tekki ma. Min. Ko ɗum mi wi. Mun ko Binet. Ma téléphone na on. Hey. Mi tewi. Ko ɗum mi wi. Addi téléphone, min ko min soodi o téléphone. Sa figiri o ɗo ɗum, mi waɗa même. Fiya soodi. Binet. Accitan. Accitan. A téléphone. Hey. Accitan. Sala. Oh my God. Binet, Binet, Binet. Kono nde mi wattama. Tata ko ko mi faalama yiide kon fof ni, ni, ni. That's impossible. Na non an. Ko min ngol waɗi hoore an, jofu lowi layi fowi. Ko nun namma o mariage. Hi? Ni, ni, ni haray kanko e moodi makko ɓe waal ton ɓe nunnodira ɓe waɗa piiji. Ɓe anndana ton hoore ma. C'est pas cool quoi. Ni, ni ko mi waɗayno ko fof. Sa ndaari kanko e moodi makko haray ko ɗum woni waɗde. Si mi yiɗi ñii, so ɓattike lan mi jaɓata, ñii, ñii, ñii. Si a ɓattanooki mo ni, ni o décrochayno lan. Waɗu ko faalɗa Binet. Min kadi ɓay si Allah jaɓi weetay. En jittay si Allah jaɓi. Ɗum ɗo ça ne peut pas marcher. Min mi innaali ya jombe. Fii privugol hoore am plaisir ji an ɗi. Min na ɗum mi acceptir ma mariage de. Voilà.